bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun yettode mun min garti e yewtere mon Sénégal men ɗo e Winndere-tv mo kala e mon no woni eno woniri min ñaganima ɗum Allah kisal balɗe juɗɗe e battande moƴƴe hay sinno en bayrodiri e yewtere men Sénégal men en bayrodirani e golle ɗe saabu oɗon keptini golle ɗe mana ene jokki e Winndere-tv e reportage uji pattam lami ɗi min mbaɗata e nder wuuro ngo ha e caggal wuuro ngo hande eɗen jiiɗi yewtude e bandiraɓe toɓɓe ɗiɗi hen toɓɓere wotere ko toɓɓere ko faati e tolno Fuuta hande ɗo tolniɗo toɓɓere wonde nde ko faati hande e média o hande e actualité ji woni joljole walla koɓe cuurata tan ɓe beele ɓe mbaɗa ɗum actualité hay sinno ni won goɗɗum ko ɓuri ɗum jojjude eywa duttoɗen Fuuta hande bandiraɓe hewɓe ene mbiya Fuuta ene tardi bandiraɓe hewɓe ene mbiya Fuuta wonko heewi ko foti waɗe toon ko waɗaka toon ko gonga Fuuta noon soko tawi tardi eɗen poti haaldude e koye men so mbi kalden e koye men ko enen e nder koye men saabu e nder Fuuta en duttotako ni gila to Abdou Diouf puɗɗiɗen tan to Abdoulaye Wade femde e président Macky Sall sa ƴeewi ko dañƴen e ministére uji ko dañƴen e directeur uji ko dañƴen e PCA ji ko dañƴen e député ji way tan kono leydi kono noon politique mo mbaɗanɗeno walla politique mo mbatteno wona politique naftowo diwanuji woni goƴe men tan ko enen ko yo ɓiyen yo waɗe directeur walla ɓiyen yo waɗe PCA walla ɓiyen yo waɗe ministre en goƴaka kala bawɗo wonde ministre kala bawɗo waɗede en goƴaka yo darono diwanuji ɗi pop kono kadi yo darono diwan Fuuta o woda ko waɗa toon tawa janggo e jaam ene wawi naftude ɓesgu leydi Sénégal pop enen jiɗɗen ko yo neɗɗo o yo waɗe directeur so waɗama directeur baɗɗomo directeur o e hoore muɗum wiyatamo aha poste ma oɗo noon kala ñande mbaɗɗa feere ha élection waɗi perduɗa localité ma ka perdowo poste o waddi neɗɗo o etoto tan ko nangtade holno heddori e poste o holno waɗata o etoto tan ko wadde feere ɓeɓe ganduɗa ko yimɓe makko ko wiyeteɓe ko militaji makko ko nokku makko wuuro makko walla eko taari wuuro makko ɓeɗo hunde e ɓen o eto e safrude haajuji munen privé haaju munen keeriɗi Allah andi ko yangue Allah andi ko inde Allah andi ko neɗɗo jiɗɗo sodde saret Allah andi ko neɗɗo jiɗɗo mana mahanede e ko Allah andi ko jiɗɗo sodnede ordonnance ko ɗum woni ko woni priorité mabɓe kono sa ƴeewi tuggude Abdoulaye Wade femde e président Macky Sall ha ɗo woppiri ɗo ɗiɗo duuɓi 24 ko nomaɗo e ministre ko nomaɗo e directeur ko nomaɗo e PCA ko rokkaɗo e responsabilité tawa ko ɓiɓɓe fuutankoɓe watan kono leydi kono hay hen goto ala no goƴa wadde feere Fuuta ne foti dañji aménagement ji moƴƴi Fuuta ne foti wawde dañji usine aji pattam lami Fuuta ne foti wawde dañji liggorɗe ɗe ganduɗa ɓiɓɓe fuutankoɓe ene poti wawde joɗade hen so tawi ala ko heddi seɗen kaala mone men kala haalata ko leader muɗum seɗen kaala mone men kala yiɗata ko yo leader mum o heddo kono kañum ala e goƴa diwanuji ɗi yo wokko fewna hen beele janggo e jaam nokku o ene ɓamto ko ɗum saabi kala nde leader yani hewɓe janat woni holɓe en hewɓe yimɓe yahrinoɓe e muɗum rewannoɓe mum ene konga bawɗi rewannoɓe mum ene mbiya mana ko an wawi ko an woni ko an jogui ko an ɓuuri ɓiɓɓe bamma en tawa ene fonno wawde wadde feere no yimɓeɓe dañiri gollorɗe pattam lame gonoji e diwan o tawa ɓiɓɓe diwan ɓe fof ne jiito hen koye munen enen en mbaɗani politique de développement mbaɗeten ko politique mo ganduɗa hooram an tan ɓiye sehil ma so tawi yaaji koddiɗo ma sa ƴeewi ni hay koddiɗo ma soko tawi on jiida landa so wonko ari
jomum feccetake hen waddi enen hande ko addani en wiide oɗo saaha en tampi en lorima ko won société ji mbaɗanoka e diwan o so tawi waɗama so régime change addanta en tampude liggoroɓe ma jokku liggade yimɓeɓe gonano waɗaɓe e condition ngaji moƴƴi gonano waɗaɓe e condition ngaji pewɗi gonano waɗaɓe e condition ngaji gonɗuɗi mbaɗano tan koye condition ngaji mboɗo jubba e poosam mboɗo tottuma ande jubba e poos ma wodamo tottuɗa wadde goɗɗo dow o soko tawi yani foof koko yanata nomaɗo o so tawi yani foof koko yanata so natti dañde ɗomo nokka omo tottuma anna heɓata ɗo nokkuɗa saka dokka oya goɗɗo hokko oya goɗɗo hokko oya ko ɗum addi hande yimɓe hewɓe ene mbiya leydi ndi ene satti ko gonga leydi ndi ene satti ko en keblananoki ɗum gande noon ko enen mbaɗiri ɗum juuɗe men saabu eɗen ponno wawde dañde gollorɗe pattam lame gonoje e département Podor gonoje e département Matam gonoje e nder région ngaji ɗi pop tawa yimɓe men ene mbawi ɗum naftorade kono en mbaɗani ɗum woƴi en tan ko leader men o ko yo wone poste makko ha abadan daiman dappat wadde so natti wonde poste o kala hennoɓe caggal makko jiyen caɗele waddi ko ɗum saabi hande caɗele kewɗe ene guura caɗele kewɗe ene guura ko en keblananoki ɗum noon eɗen poti wawde miijade e ɗum heddi hande ko enen kala mone men kala soko tawi ene eero yo eero hewde e famɗude ɓe ganduɗa kañumen mana Allah waɗi e poste uji yoɓe eto noɓe gaddiri gollorɗe e diwanuji ɗi yoɓe gaddiri gollorɗe e département Kanel e département Ranérou département Bakel e département Matam e département Podor e département so gollorɗe ngari yimɓe ene hen ene liggo neɗɗo o so yeehi haɗata gollorɗe ma gonɗon caggal laamu kam walla poste kam a wonat ɗo tan hande guitteɗa ɗo janggo goɗɗo aɗa wona ɗon aɗa wawi ni ittede ɗon tawni wona aɗa riwa taw ka mbaɗaɗa affecté parɗa banggue goɗɗo etoɗen goppen politique haare o goppen politique duƴodiral ngal mbaɗen politique mo ganduɗa beele janggo e jaam enen kala eɗen naftoro ɗum woni ko waɗi fayida ɗum woni ko nafara en ɗum woni ko nafara diwan o ɗum woni ko nafara ɓiɓɓe diwan o hole mon bawɗo limde no foti ministére uji dañɗen guila Ablaye Wade hole mon bawɗo limde no foti directeur uji dañɗen guila Ablaye Wade ɗiɗo ministére uji pop ɗiɗo directeur uji pop ɗiɗo PCA ji pop kala hen mo garɗa e galle mum a tawat ko galle gonguire e gonga kala hen mo ƴewɗa ngaalu mum tawata ko ngaalu gonguire e gonga mais rewɓe mum ɓe holko dañi rien rewɓe mum ɓe hay dara ngala ko dañi hay dara ngala ko dañi sona hande nene jooɗi ene mbaɗa condamné arɓe joni ɓe ene mbiya ko ɓeɗo kadi min ko ɓeɗo mbaɗini ko ɓe battini hande hamin tampini on ko ndeɓe e poti wawde waɗande mon gueɗeji baɗɗi pattam lami taw ko gueɗeji liggorɗi ɗi ɓe mbaɗani ɗum Podor Matam Bakel ko wonno ɗo e responsable ko wonno ɗo e fotɓe wawde darade mbaɗa bolok daña usine pattam lamo mbaɗa hunde ɓiɓɓe men e liggo hen mbaytan kono leydi kono ɓe mbaɗani ɗum moni fof darani ko hoore mum gon fof jogui ko galleji moni fof jogui ko otoji moni fof jogui ko guese ha wayno leydi moni fof jogui waddi hankkadi so neɗɗo wumti ene foti andude holko guite nafata hankkadi enenne eɗen poti wawde etade ƴeewen waylude politique mo jahannoɗen o ɗiɗo duuɓi nogas nayyi ɓennuɗi kam gande lamɓe ɓe ngala ko ɓe mbaɗi en ko ɓeɓe lamminten ɓe ko ɓen mbaɗi en koye men noon woni mone men fof so naati bureau lamɗo so naati bureau directeur walla ministre ƴewata koko waɗi e poche mum ƴewata kene nafta nokku o kene nafta wuro ngo walla leegal ngal walla diwan o ko ɗum saabi no wayni waya so tawi en ɓenni ɗum bandiraɓe toɓɓere wonde hande ko wiyete ko médiaji walla ko wiyete ko jaydiyankoɓe so tawi en kalat gonga hande ko ɓurɗo ko hewde ko opposant ji goni ɗo neɗɗo noon an neɗɗo ɗum ene waɗa
sa waɗa opposé o wat opposé o e golle mum ɗe ganduɗa ene foti gollade no foti ni gollorade golloraki noon ɗum c'est normal moni kala ne waɗi libre addude yiyande mum e leydi ndi kono ko jiyata ɗo vraiment ene hulɓini ene jalni so tawi opposant ala fof ko haalata so wona wonde premier ministre de waɗa way kono mannake ni ñallata ko ene ɓorno ɗi ene ɓorta ɗi ɗum wona wonde opposant wiide joni ni o ɓornoto ko comci mawo wiide joni ni omono sujjana mawo wona ɗum woni ko jojji ƴeewe ko waɗi concrète ko ganduɗa ɗum ɗo ene foti waɗede koɓe mbaɗani koɓe mbino haɓe mbaɗa kalone ɗum woni ko jojji goppon moltade walla oɗon kala ko jojjani so tawi en kaldat gonga hande en jiyan ɗo opposant mo ganduɗa ko haalata ko ene memo ene yiyo te ko ɓuuri hen ko hewde opposant ji hande wonɓe ɗo henna ko wannoɓe bonandeji ha ɓerɗe munen cukkiri hande keeɓi ɗo ene mbara yimɓe wej taw koye état ɓennuɗo o gonno taw façon fof bonande mbaɗi ɗum e leydi ndi façon fof arnaque mbaɗi ɗum e leydi ndi so tawi régime gonɗo o waɗi ko rewani lawol kolleɓe koɓe mbaɗi ko rewani lawol kalleɓe koɓe mbaɗi ko rewani lawol gaddon noon des preuves tangible ko waɗi concret ko memoto ko yiyoto kono so wona ɗum kala ko mbawɗon wadde ko zéro min ni hande mboɗo feeli ɓeɓe ganduɗa ko sénéra il paraît que sénéra ala e leydi ndi walla il paraît que sénéra ala nafoore sénéra soko tawi andi ala nafoore foti ko waɗede desoudre foti ko firtede saabu aɗa yiya won jewte e nder téléji ɗi a andan ɗum ɗo wona opposant siyagal wona wonde opposant wadde attaqué neɗɗo e gurdam mum personnel wadde attaqué jinnaɓe muɗum ƴettade haalullaji kanturiɗɗi ɗum ko sénéra ne foti darade ɗum sénéra so andi ardiɓe ɗum ɓe so gandi mbawa réglude ɗum poti ko wadde démissionné yo goppu yoɓe goppu ɗo yarate vraiment welani ha welani leydi ndi hande no yarata ni to banggue média ene soofi ene hantodiri yooɗani yaadani moni foof ene haala ko weeli ɗum kam hewno yiyede koye réseaux sociaux ji ɗi wiye moni foof nane e téléphone mum ne haala ko weeli ɗum kono ha e seeɗum télévision Badara Gadiaga ko haali ɗo henna Sonko ko ɗum hay neɗɗo goto fotani yadde ɗum hay neɗɗo goto fotani sembinde ɗum hay goto yiiɗa wiye noon hay goto yiiɗa yummum wiye noon hay goto yiiɗa bammum wiye noon hay goto yiiɗa ɗum ɗi ko haalullaji kanturiɗɗi ɗi ko haalullaji coofɗi kadi soko tawino haalullaji coofɗi haalullaji kanturiɗɗi e baɗe bonde e biyoje bonde ene haɗannoɓe yettade au pouvoir hande ɓe garta e pouvoir façon fo baɗal façon fo wiyande ɓe mbiyama façon fo baɗal ɓe mbaɗama kono haɗani ko ɗum ɗo Allah hoddiri wawi neɗɗo yo mursido ko Allah waɗi neɗɗo yo mursido ko Allah waɗi min kam ɗo yarete so tawi hande mboɗo jogui hattan e sénéra soko tawi waɗani ko foti wadde foti ko ittede saabu ko fonno won darde mum ko daraki e téléji ɗi daraki e radio ji ɗi e banggueji foof noon aɗa nana haalullaji mbiyata ɓeɗo kam mataw ko mandilɓe yimɓeɓe yooɓe gartir haqqillaji mabɓe ɓe ganda kala hande ko kalɗa janggonen ɗon aɗa wawi wontude e position mo kalata o so tawi régime o waɗani ko foti ko wadde yarani no foti no yarude tiye libre wadde opposé tiye libre wadde contrecarré kono haalde e neɗɗo o haalde e jinnaɓe mum haalde e vie mum privé vraiment welani ha welani ɗum wona wadde opposant wona wonde opposant bandiraɓe so waɗi gantere golle he min ñaaguemo yaafoye so langguere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yilno ko reedi hewde Allah jarama on jarama Winndere-tv ha yeeso ko lawol.